toute solution via Meida comme il faut même pas mais Fatima andi tu me le yidmo si me dit ma billahi ni je comme tu me quoi comme faire là quoi c'est trop dur non sati rien da jomba ni ba satanam ce sont mes parents qui m'ont mis dans cette situation ils n'ont qu'à accepter parole ma jombika mais où est le problème pas comme nous quoi pas dans le temps je suis fatiguée de vivre ici seule. Maintenant, c'est pas comme avant. Allez, avant, on passe la nuit, on fait tout et tout. Okay. Maintenant, là. Passe-moi un verre de fièvre, la mienne. Bibi, kaya andi ko, kopil nga madula. Jarang. Cream, kaya idan ko kopil man itu na ko ito ida do adula ko sulugan na ka ready na kopil na kopil Thomas kopil man et puis mi to galim ko na rin oh bon an daw ko Fatima tu la boucles maintenant sérieux je veux parler s'il te plaît parce que mina Thomas jaka respect tout ça la nala oh non ko mi denguma kada no ko ida kopil ma adula manga obo mais tu m'as dit ça. Tu la fermes. As-tu mis en état? Tu peux me raconter des chéris. Mais regarde comment vous donnez Maya, si fan. Ok. Kita. Mais on voyage 5 minutes pour aller pour faire anti dans Puis donc à changer fille pas lui expliquer niveau. Non, il y a tout. Ito ka. Ano ang pamunutuan if I must ka naman ng redam mo? Sama ka. Atau mana? Minti jimin billahi lang an bibi ko satti. Umibi ko yung nganggalang billahi wala. Andi jaka tahi ko sunu urin ko laba. Tinda hinon ne jakara yi bon. Mutian mawala mi. Uyi do problem ang kadi. O wata hoto de kamon. So ngoti tong o woloyi ko bayna ta ko mun aton ka do kamon. Min ko wa inda ko mun. Ndo satti fiu. Ngo minta si Allah mo mi no wala trompo de kya como andi ko kopin mo. Ika wala na alla. Woni amin tonga di wala na no. Ala no la peru no de mi wala. Ndo de ndo no satti. Ko min taw patron de ko mun. Ya foro. O gandi do sa yi mo jaka gite ay ne ko netto ko no saka mo ja. Wulata Allah hakkunde yalla. Lo ulata Allah fiu billahi. Alo? Alatum. Bentong boy. Bengo rende before be jam. Odung. Ko boni non. No vijele mo wonde be ngoma. On hay yanu redu yanali. So hebi ni goddo go dum ko ella non. Dum wana ella non. Men ko bappa o wiata la. Yo redu. Hay ko jango mi yetto min tigidi mi dabbana mo jum. E puis kadere ko burdo kunda ceccidu anani ka siko dum non. Mi faggoto. Imo mari jawdi. Kada wa anko kere siko anga jabay dum goddo jawdano biddo ma mo mari jawdi o ala jidade
Yo ready. Mi wala na mahanjangu kadi ko yo ready. Yo ready nani? Ko mi yamini. Kanko so fagata mimi fagay. Ko mi woni papa makko. Eyo. Mi adani ko dubi jelu. Antiki. Adia. Mi fay ku yaga lammi jotto no min tumi fi makilo sapo ganja. Biotoma. Yo ready. Yo ready hanjango. Yo ready. Na figye. Moro. You ready? Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ile jam. Alhamdulillah. Nala tong. Yet there. Bengule. Pecha. Eda yuda. Nandi. Go. Kuma yalta jinda. Seda anda ohonno. Kautal makungal. Naam. Woni risibe wali e jam. Bay ko dum andira den ko dum ete mokoba. Naam. Kono woni. Mokoba. Acca hakke mi yewti seeɗa. Naam. Ɓayti. Hunde nden. Naam. Si a nani a tawi sengo ko maako no nder ton no haani ko wowla. Mi nani mi tawitima ɗo e yewtere. Kono nde yewtere ko yewtere fayere. Acca noon hakkite si tawi woni mettima e ɓeydodira woni. Naam, na yedi. Mi naniɗa yewta affaire ƴettingol reedu. Kono woni. Si tawi woni ko komi tini ko ɓiɗɗo debbo woni ko marɗa. Naam. Himo jomba ka o jomba ka. Ko suka an ready. Suka ma. Ready. Yo. Yemo jombi no? Naam. Joni non. Naam. E hoore ɗum iɗen andi ko yewtete kon dewgal ko Allah okkata. Kono ɓiɗɗo on noon kay na yegutu ko Allah okkata. Si woni ɓe wondi duuɓi ɓe jiido daali ko Allah woni mu yaali. Joni non o mo ready ni da. Na Allah okkata. Si Allah okkali moɗa, Allah okki moɗa. Siko an Ko piiji ɗiɗi. Sa suɓindinama ɗo Naam. yiite ngen ɗa e ndiyan ɗa kon jeta Woni Allah. ndiyan ɗa mi siɓi. Awa non ko wonɗa ko ɓe yewtude o ɗo Naam. wona ko suɓaniɗa hoore ma ko wonɗa moye suɓanade. Mi sikkayno sa yiɗani hoore ma ɓuttu e ko weli ko e ko moƴƴi kon Naam. a yiɗanano ɗum kan kay ɗimmojo ma on. Kono woni. Joni non o ɓiɗɗo ma mo wonɗa e suɓinde ɗo yo waɗu ko wonɗa moye tindinde andi ko yiite nge wonɗa moye suɓanade yo ƴettu. Acce. Ene. Ko a imamu ka salli. Mi sikki an tigira wi yiite e ndiyan. Ko ɗum ɓuranma. Ɓiɗɗa ngon no joode wala heɓude so heɓi ko ƴettanamo reedu Joni non na joni non o mi wi'i joni non hina ɗum waɗeno ɗa. awa mi waɗi a andi habolance ya andi ɓiɗɗo ma on e mo jombi on Allah okkidali ɓe juriyaji kon ɗum waɗa ko waɗa o ɗo ya imminmo yo yaw waɗa bone goo awdi ndara awa jomba nonmo kadi awa ɓayi an mi nani ɗawe mo mari feere haɗi noon awa jomba nonmo goɗɗo goo wadda ɗon kadi hara ko Allah yiɗi yarli har kadi ko hoore dewgal o wawata heɓude on ɓe ko min imminimo joni noon an pen makko andi ɗum nan imminimo andi ko needi ndi neyiɗamo ni ko ɗum woni e hewdude yo hollu min mi nana jaɓantama ɗum hande mi nanantama ɗum janggo haysi ko janggo ni simi yi joni keccum ɓurkunkun ɗon mi addemo o reedinamo anani nani siko ɗum ɗon wonno añengo jikkiɗuwol ma jogito ɗo nanga e poɗɗagol ɓiɗɗo kaari na reedini kaari jogo ɗum ɗo e yaltida e quartier on ɗuna sulume yo min nani koni mi yewtata tun yaw ka juulirde goɗɗo janga o heɗaki yaw ka juulirde jokku heɗi ɓe min wata ma jokka janguɓe ɓen